ñoñi efere goma moloti lenye bayaduma dulare ñoñi efere goma moloti lenye bayaduma dulare ñoñi efere goma moloti lenye bayaduma musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗali rumede fere feeñayi windere feñjayi ɓatake bindaɗo mawnde jeetati duƴal hitande ujunaje nogase jeegom ɓatake men faati koye carika rendo alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeere e waalo wi kam tan yendew ɗum en juule annabi men tedduɗo o cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guine diaspora o kala en calmini moni kala en juurima ɗum en ñaguima ɗum du'aw en duwanima ɗum yo allah faw ene lawol peewal enen pep yo allah waɗ en e lawol mum poccingol faade e mum enen pep yo allah soccenen ɓerɗe men ha laaɓa ha wiya ceer o sogga men faade makko ya ilahi enen pep yo allah yurmo en yaafo en ɓeydanen cellal e ndenka e kisal waɗa ɓesguji men e pele peewal taw eɗen ndaara en jetti allah rahman alhamdulillah en juule annabi o sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo men muhammadin sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo men muhammadin sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗa yiddemo tan ko malu yiddemo tan ko ɓural yiddemo tan ko dañal yiddemo tan ko cellal yiddemo tan ko kumtal haaju aduna e lakara kal haalaka noon julde e makko taw koye julde nde allah yamiri en en juule makko allah yamiri en juule makko julde nde moƴƴuɓe men waliyaɓe men jamiri en juule makko julde nde ganduɗa sa juule e makko wontantuma ko malal e ɓural e daɗal e kisal e cellal e yaajede juulowo e annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗo jiiɗamo kala omo woni e weluya allah omo woni e yurmede allah omo woni e dañal e kisal e jondam e annora alhamdulillah ɗum ko kanzu ɗum ko ngaalu dañƴo wiyeede yo juule annabi o sallllahu alayhi wa sallam tene mbiyeɗa kadi sa juule annabi sallah sallam ko nafoore ma an wonantuma ko nafoore an sabu min juulayma ko goo allah tagɗo windere tagi annabi sallllahu alayhi wa sallam juula ema sappo ndaw ngaalu neɗɗo kay foti tan ko maayde ne juula e annabi sallllahu alayhi wa sallam neɗɗo foti tan ko maayde ene juula e annabi sallllahu alayhi wa sallam kala neɗɗo woni
fotan ko julde annabi ɓayde nelaɗo men muhammadin sallllahu alayhi wa sallam wi sa juule am goo Allah juula e ma sappo yolko neɗɗo dañi sakane deƴƴa holko neɗɗo dañi sakane deƴƴa ɗo deƴƴere wodanani neɗɗo so Allah wi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha allazina amanu sallu alayhi neɗɗo fota deƴƴude julde annabi ko Allah yamiri neɗɗo fota deƴƴu julde annabi sabu hollum ko ɓural ma annabi sallallahu alayhi wa sallam mo ganduɗa kalɗo Allah nodda inde makko rewne hen awa jabde Allah tawa rewani annabi sallallahu alayhi wa sallam mo ganduɗa ko ceetanaɗo moƴƴere aduna e lakara fof ko kan woni danorgal e timtinorgal mo qur'anil karim e dinul islam jippi joom daɗal towal malal joom aljanna illiyina mo ganduɗa ko martaba towɗo Allah rokkimo daña fartaŋe wiyeede ya juule makko beele juulu ngu wonama nafoore sabu ko juulta e makko wona ɗum nannatamo aljanna julde may annabi o nannatamo aljanna kanko naɗɗo ha gasi ɓeydatamo yonnatamo ala fof ko mbawɗa ɓeydude e makko haydara ko ha nafma tan ko ha nafma tan ɗum noon banda men alhamdulillah ɗo calminten mawni men sohna Haji Yaya Sarr giɗo annabi o sallallahu alayhi wa sallam ha woni gonga sa yiɗi dañde dépasse tan sa banki a yiɗi dañde dépasse a andi hande dal joom surma yahata jeere tan takkomo tan mbiyamo sallallahu alayhi wa sallam tan deftani laabi tati tan o girñit somo jogui o ala fof kam ñande ha heɓat dépasse alhamdulillah goɗɗo ne ko Hajja Hawa Ka boɗejo tanum princesse joom galle mum sira yaye mum giɗo annabi o sallallahu alayhi wa sallam sa wi sallallahu alayhi wa sallam tan guite ɗe ɓulat ɓernde ɓulat est ce que Allah ene jogui woɗɓe deƴɓe kadi ne ndeeƴi sa wi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam hadema yettinde sallallahu alayhi wa sallam tan kamɓe pap ɓe gonti beelema ɓolo ɓe natti jogade koye mabɓe ɗum woni yidde annabi o sallallahu alayhi wa sallam gonga e gonga nde tawno ko kanko jeeyi sababu feeñje neɗɗanke e aduna no bindi mbiri man lawlahu lam tukhriju dunya min al idami so wonano kanko hay ɓandiyanke goto feeñata e o aduna ndeke noon banda men ene jari enen kay en dañi nafoore en dañi ɓural en dañi fayidagal wiyeede e he mon gonɗinɓe Allah wona julɓe fof noddade wiya ko jaɓɓe Allah gonɗinɓe Allah ya ayyuhallazina amanu e he mon gonɗinɓe Allah ya ayyuhallazina amanu e he mon gonɗinɓe sallu alayhi juule annabi o sallallahu alayhi wa sallam wona julɗo pap rokka e juule annabi o sallallahu alayhi wa sallam ko jaɓɗo gonɗinɗo o ɗi malikaji Allah subhanahu wa taala juule annabi o sallallahu alayhi wa sallam malikaji Allah juule annabi sallallahu alayhi wa sallam anne neɗɗo o jiɗaneɗa ngal ɓural e nde moƴƴere aɗa juula farillaji ma 5 aɗa yaha makka aɗa hajja aɗa aska aɗa waɗa gueɗe goɗɗe kono mbiyeɗa sa juule makko goo Allah juula e ma 10 Allah wi kama budi hono no jibinirɗa noon mbatuɗa banda men teddinen laaɓal e julde annabi o sallallahu alayhi wa sallam teddinen julde e makko gonga e gonga taw kadi ko yidde e gonga ko juulu gonga e gonga e nder ɓernde ma ɗum ɗo ko ɓural ɓolal ngal ɗo ɓural noon neɗɗo wota ɗaccu ɗum won seedan faaguji kewɗi ɗi joguiɗen hen kono noon eɗen deƴƴe ɗiɗo fannuji kono kala ñande pelliɗɗen nayade ɗi fannuji won seedan faaguji kewɗi ɗi pawɗen guite men e yidde annabi o sallallahu alayhi wa sallam wallahi kala ñande caktuɗen ɗo hen neɗɗo wonta jooɗo ko fotino majjago yitere taw juulani annabi o sallallahu alayhi wa sallam
ɗum saha mum ma aroy sahaji Allah rahman. Alhamdulillah, en jetti Allah, en juule annabi o sallallahu alayhi wa sallam, en duwanima jinnaɓe men. Allah de ene wasiyi neɗɗo ɗofto jinnaɓe ma, teddin jinnaɓe ma, yid jinnaɓe ma, fonko jinnaɓe ma, mawnin jinnaɓe ma, hormo jinnaɓe ma, suur jinnaɓe ma, takko jinnaɓe ma. Alhamdulillah, keɓa barke o. Haalisaji keewi, barke ala. Gande keewi, barke ala. Nemaji keewi, barke ala. Tene ko barke tan neɗɗo wawi wuurde daña fayida, daña dahame. Heewi ɗo jiiɗa joom jawdi ha heewi ala barke, ɗo jiiɗama fof mo waya, ɗo jiiɗama fof mo ande hoore makko, ɗo jiiɗa fof wi tut caɗele. Heewi ɗo jiiɗamo ala haydara ne heewi barke ene suuri hen. Ko ummani kala Allah humta, ko darani kala Allah newna. Heewi mo joom gandal seeɗa, aduna kala rewi e mum konngol gotol ko eskey eskey, aduna kala welti ko barke. Heewi joom gandal ha wi tut, hay goto ala e mum haaju, ala hay toɓɓel barke. miɗinan babam ne haala o wi, Abou Baydy Ka o wi, an wi koye hunuko ma nanmi ɗum. Jiiduɓe yumma e baaba ɗiɗo oya wuurta tan koye dewal Allah tan, e janngude Qur'ana tan, e juulu tan. Oya kañum wuurta tan ko caggal deemum farilla, ko takkade yummum, takkade jinnaɓe mum, ene ƴeewa kala ko ene wela ɓe ene waɗa, kala ko ene wela jinnaɓe ene waɗa. Taw jiida he woni yimɓe ne ngori so piniran, soɓe ngara salminde nene mabɓe walla ba mabɓe, ɓe nangat hoore nde tan ɓe nanna hoore nde tan e bafe ɗe, ene mbiyata bafe. Ɓe nanna hoore nde e bafe tan, nene joom waali, a waali jaam tan, joom yeehi bolon. On ko tinniɗo o. On ko tinniɗo o. Saɗa salmina yumma, sa ari jooɗo sara makko, calminamo, joddoɗa e makko, kettoɗamo seeɗa, kettoɗamo seeɗa. Wasata taw wonko yiɗi haalde, wasata wonko yiɗi haalde ma, sabu jinnaɗo ma sa jooɗima tan a hettima, wona en jottan ɗemɗe tef tef, ala. Jooɗo tan ndeeƴa sara jinnaɗo maɗo, jooɗo ndeeƴa. Sa jooɗima deeƴi, o jooɗima o deeƴi, hay goto mon haalani, so ɓooyi tan ma dañ ko are ɓerde makko o haalan ma. hay so tawi koye duuɓi temedere jarata, yummani wuuri walla bammani wuuri, sa waɗi noon ma o haalani hunde a meeɗa nande, ma o haalani hunde a meeɗa andude, ma o ɓeydane gandal ngala meeɗa andude no fotiri fof. Hayso majjuɗo, hayso human binne, ma o haal ɗon ka meeɗa tin, ka meeɗa andu ganda. O wi Allah waɗi ɓe ngoori noon ha waɗi saa goto, oya jiyaɗo Allah mo Allah wuurti e dewal Allah tan, omo sujji tinde makko e leydi ɗon e ɗon, o heɓi message iwde Allah subhanahu wa taala, min Allah subhanahu wa taala mi yaafimama, goofima ɗi bannoɗa kala, sabu musidɗo ma oya takkiɗo jinnaɓe ma, ne teddini jinnaɓe ma, ne ɗofti jinnaɓe ma e place ma o. En jii martaba ɗoftade jinnaɗo, en jii martaba ɗoftade jinnaɗo. Firawna e fiitade becce waɗi hoore mum ko Allah, holɗo heɓiri martaba jinnaɓe makko, ɗoftade nene makko, ɗoftade nene makko ha ɓurti, e yidde nene makko ha ɓurti. Allah yeɓotako neɗɗo moƴƴinɗo moƴƴere faade jinnaɗo mum. Allah yeɓotako neɗɗo moƴƴinɗo moƴƴere faade annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Allah yeɓotako neɗɗo moƴƴinɗo moƴƴere faade e jiyaɓe Allah, faade yimɓe fof. Foti kodduɗa koye julɗo, foti kodduɗa ko wona julɗo,
moƴƴina gonka mon, moƴƴina koddigal mon, moƴƴina hakkunde mon, moƴƴina jokkere enɗam wonde hakkunde moɗon nde. So jinnaɓe maɗa moƴƴina teddinaɓe, sabu sa heeɓi dahmitade e aduna walla yiide aduna walla andede aduna, Allah rewni sababu o koye maɓɓe. Mbasa yijide sababu, mbasa wonde woni yimɓe ɓe gandumi ene ngoodi ene nefa jinnaɓe men, ene kersira jinnaɓe men. Hayso dañi hoɓɓe ƴewata ko jinnaɗo goɗɗo joguiɗo fayidagal seeɗa waɗa ɗumen présidente, walla ƴeewa kayiraɗo lomtina ɗon jagga jinnaɓe joñaɓe. ɓe jiiyan ko heewi, surtout so tawi jinnaɗo ma wona jiitiniɗo, jinnaɗo ma wona jiitiniɗo. ƴeewa bamma tokos walla yumma tokos, gadda lomto yumma mbiya o nenam, walla o woni babam, mbaɗa yimɓe présidente. cuuɗa yumma cuuɗa bamma, eɗen gandi ɗum, eɗen jogui hen seedan faguji kewɗi. won sukaɓe rewɓe hewɓe wurɓe e capitoji, saaha so tawi jiiɗi sehilaɓe men gara salminde jinnaɓe men mbaɗata présidente ko mantiniɓe, cuuɗa ɓe mantinaki ɓe. en jeeyi ko heewi. walla joomum watta présidente bamum ni, haalata ko bamum cawniɗo walla goɗɗo lomtoɗon bamum. yumma e bamma kala no Allah tagiriɓe, kala sifa tagoji ɗi ɓe jogui, yoɓe ɓurane aduna o kala, yoɓe ɓurane kanŋe aduna o kala, yoɓe ɓurane pop. min de gandumi ko hooram, Allah tagani ɓurɗo babam. e ɗo ko yeesam ɗo kalami ko yontamo, Allah tagani ɓurɗo babam, Allah tagani gorko ɗo ɓurɗo babam, Allah tagani ganɗo ɓurɗo babam andude, Allah tagani cuusɗo ɓurɗo babam suusde, Allah tagani joguiɗo ɓurɗo babam jogade, Allah tagani ɗum. hayso tawi Allah wi ko faddalna ba'dukum ala ba'd, min ɓurnimi ko babam. hayso tawi woni Allah wi kala ganɗo won ganɗo woni dow mum, mboɗa andi ɗo jiimi babam ɗo mi wawa yiide ganɗo goɗɗo ha daɗa babam. mi wawa yiide kadi yumma goɗɗo ha daɗa nenam. a wawa yodde, a wawa darde, ala fof mbawde ha ɓuuramo jamais a wawa. a heɓatama hay hofuru, a heɓata nenam hay hofuru, saabu kanko jeeyi sababu mboɗa haala yimɓene nana. ko ɗon Allah rewni sababu o. ɗum noon moni kala yumma e bamma yo ɓurane teddinɓe, horsinɓe, ñamminɓe, yarnuɓe, yiɗɓe, fasnoɓe, woto ufnoɓe, hoto ñingɓe. woni yimɓe ne ngoodi yumma e bamma kala ko mbima a watta, kono sa yalti galle mon woɗɓe kala ko mbima ñalla wadde guila subaka ha nangue mutta. sa jaɓanani yumma e bamma ma jaɓan woɗɓe, lebteɗa. kalde jiiɗa neɗɗo gonɗo jambaro yeeso yummum e bamum, so yalti galle mabɓe ko bortel, o ñalata ko fiyede mo sogge. kalde jiiɗa bortel e yeeso jinnaɓe mum, so yalti ko mbarodi ko jambaro. way kono gorko jambaro yeeso joom suudu mum, so yalti ko guiƴi men piyata ɗum, ko rewɓe woɗɓe tonkata ɗum, ƴatto ɗum ko mbiɗum fof ne ɓenna. kono so woni yeeso joom suudu mum, kalde jiiɗa gorko gonɗo yeeso joom suudu mum ko bortel, wiyeteɓe ko wawaɓe ɓe, wiyeteɓe ko wawaɓe yeeso rewmen ɓe so jalti ko jambareɓe. kono kala biyeteɗo kañum wawi joom suudu mum, o so yalti yimɓe fof mbawi ɗum. mi tan no way. kala neɗɗo no mo jiiɗa yeeso jinnam hulani wi ɗumen haydara, ne weddo juuɗe ne ficca juuɗe, so yalti koko ficcete juuɗe koko fiyete. saka noon hande ne jogui wone sukaɓe ƴatto yummum, ƴatto bamum, sipto yummum, sipto bamum. oɗon kamni mi yaltaɗo galle, min mi maayi mi dañi bone, on jiiɗa kam subhanallah, hakkille ma ne raɓɓiɗi, wallahi hakkille ma ne raɓɓiɗi. so wonano hakkille ma ne raɓɓiɗi, gila omo soyima e reedu, so yiɗanamo o derguitanɗo, a yiyata aduna ni. walla jibinaɗo tegguyel ɗo o ɗeɗɗuma no wone woɗɓe mbaɗata ni, walla o weddoma. kono ala, bonna reedu makko, bonnamo kanko, kaɗamo ɗoygol, kaɗamo ñamde, kaɗamo yarde, kaɗamo laaɓal, kaɗamo fof, o yinma
o jaggi fayida mo fof o ɗakke ma kala memɗo mo wonta mbarodi o haɓe yimɓe fof sabu batte ma o haɓe aduna fof sabu batte ma kala piiɗoma o daro kala memɗoma o daro o harmodiri hen o dugde hen o seekodiri hen o ancodiri hen ngam batte ma hay joom galle makko sa pelɓodira ngam batte ma kala ko bamma wima so welanimo o daro o waɗa défendre ngam batte ma mawna joñaɗa yumma morma siptoɗa yumma ko haalama fof a toppitta ko yumma ko woɗɓe tan kalata nana kono yumma haalata nana bamma haalata nana ko goɗɗo tan haalantuma nana ko goɗɗo tan haalantuma nana soɓe ngala humpito wawde rokkudema conseil moƴƴo aɗa jogui fodde ƴewde conseiller ji moƴƴi kono ittanɓe gueɗal tottuɓe gueɗal ha timma tottuɓe gueɗal ha timma daaron rendo men kala ɓurnoɓe ɗoftade jinnaɓe men daɗi hande kala jinnaɗo ɓurnoɗo tampude tampani joom galle mum hande ko ɓiɓɓe mum daɗi taw wona tampere nde alda e muñal taw wona ganduɗa tampere nde ganduɗa ko joomum ne waya jamma ñalawma ala feere so wona ni tan taw ko muñal ngal Allah wi muñal jongal tinnoɗen e mabɓe so en cuɓima oɗo fannu wonko jiyeten to banggue TikTok welani en yooɗani en teni kadi fota welde hay pullo goto fota yodde en ƴattodirde babiraɓe ƴattodirde yumiraɓe ƴattodirde guure ƴattodirde yontaɓe ko ɗum woni hande ko yonta kewni ƴattoɗa yummum janano kala mo ƴettiɗa yummum ƴatto yumma ƴeew tan koyna yumma ha ƴettoɗa yummum janano sa ƴettima yummum janano tan yumma ƴettete neɗɗo hoyna min ɗum tagui mi yiiɗa commentaire mi yiiɗa woni gueɗe yimɓe ne mbiyanno kam Sar mbiyata yiiɗa haalis mimo yiiɗi haalis imi so yiiɗi haalis compte ma TikTok iya mbaɗan live alhamdulillah aduna fof ne heeɗima ko kalta waɗi fayida ya mbaɗa live mbimi watta mi yahata toon mi yahata so mboɗi yiya commentaire uji yimɓe ne ƴatto yumiraɓe jananɓe min mi yiiɗa nenam ƴette mi yiiɗa nenam ƴette mi yiiɗa babam ƴette mi yiiɗa nenam ƴette mi yiiɗa babam ƴette million ngaji ɗiɗi dañde viwuji kewɗi hebde haalisaji mi yaafima so tawi ko ɗum rokkatami kaalis tawi tan rokkatami haalis ko ma nenam ƴette walla babam ƴette walla mi heɓa commentaire uji celtiɗɗi mi yaafurima saabu Allah e nelaɗo mum haalis jaam saabu ko jibinami han jettimi ɗo ko so tawi ko ɗo joni tan layifaji dokkatami haalis mi andan gurdamam boni so tawi tan guila jibinami ɗo ndewmi ɗo foof e jangde qur'ana e jangde sariya eɗo jillimi ɗo eɗo jaami ɗo e pine e gande goɗɗe ɗe ɗaɓɓumi ha jettimi ɗo so tawi wonti ko joni tan komi naata layif tan mi heɓa ɗon haalis mi anda mi dañi bone sabu mi anda ndeke ko jillimi ko foof ko jaami ko foof ko jangumi ko foof ko zéro neɗɗo noon wostota ko kanŋe kire neɗɗo woto wostoro kanŋe kire woto waɗ ɗum kadi neɗɗo fof maɗa yewtida e réseaux sociaux so fuɗɗima haalde woni gueɗe ɗe ganduɗa ɗene mema rendo an neɗɗo jewtitteɗo ko an uddirdemal salo ittu so yiɗi joomum tikka so yiɗi joomum ƴettoma no jiɗi fof wat ittu saabu hande bone haalis jeeyi sababu hande aɗa waɗa live aɗa ɗacci neɗɗo ene haala kala ko wela beela daña viwuji kewɗi yo ƴetto saabu ƴettoje ene cafi yimɓe ne gara ne keɗo haalaji bonɗi hollum beele aɗa daña viwuji kewɗi beele ñande aɗa daña haalis ko mbatta o haalis hay jaaha jeeya hoorema ɓuuri ɗum hay jaaha tan an jeeya hoorema an gorko o walla jeeya hoorema an debbo ɓuuri ɗum saabu ko mbatta ko ɓuuri bonde
ƴorɓaade neɗɗo haa haala ko boni haalande nde memoya neɗɗo goɗɗo o ne waɗa live ƴatto oga o e ƴatto e ko ɗum woni makroyagal rendinde yimɓe ɓe ngal makroyagal noon ko ɗum addata fitina ɗum addata guerre ɗum addata hare ɗum addata wargo ko mbatta ko ɓuri harmude laabi ujunere hay jaha jeeya hoore ma daña halis ɓuri e bone ɓuri oɗo bone yo yimɓe cala ɗum yoɓe ndenta ɗum kaari wima ni kaari wima ni mboɗo fadi jaabowol kaari kaari wini kaari kaari wini kaari minne mboɗo fadi kaari jaabo ko ɓuri lammude tot ha ɓe belto kadi ɓe ƴirkine mbaɗa hen commentaire uji ɓe paɗa kadi ha kaari jaabo kaari goɗɗo kadi jaabo kadi ko ɓuri bonde hankkadi ni tiktok o fof wonti ƴattoje ɓole o jooji rewɓe kaala bone o jooji worɓe ne kaala bone wiyaɓe ko yontaɓe rendo ene ƴatto teɗe jaɓɓe ne mbaɗa hen commentaire uji ngaari leñol jontaɗe leñol fayide leñol nangue leñol taw jomum ko ƴettade haala bonka ceer cuurta yumma goɗɗo suurta yummum goto fof ne suurta yummum neɗɗo to yalti foti ko teddinde ɗum neɗɗo yo salo min sa ƴettima nenam ƴettata ko yumma sa ƴettima babam ƴettata ko bamma sa ƴettima mi yoftotako saabu kala ko mbimami mbitimi ko hooram sa ƴettima mi yoftima tan a ɓeydat donc gonmi koye uddide demal aɗa ɓeyda ƴetta mi jaɓata so yiiɗi ƴettuɗa kam kono min yoftotako ko yeruji noon dokkomi kono min hay goto ƴettakimi de ene wawi woda nanɗo no kalirmi tan sikka komi ƴettaɗo mi ƴettaka koye banda men saabu jogui woni yimɓe ɓe nannirta haala ko banggue goɗɗo en jogui woni yimɓe jawata famde haala nde toon soɓe keɗo ɓe kettota ko tigui rigui ɓe ndewa tan ko sawtowol ngol kalanmi hande ko yimɓe wonɓe réseaux sociaux ne ƴattodira ɓe walla jiya neɗɗo fiya rab ƴatto wuro wongo ne kañum fiya rab ƴatto wuro wongo taw ganduɗa yimɓe fof jiidi yumma e baaba ko guure wiyoɓe mbimi e mbimami beton jiyata ko yahata ko banda men yoɗum hutbine jumaji ɗi yoɗum haale zeruji he yo haale yanɗeli ɗi yo haale inɗeji ɗi yo haale dente ɗe oɗon gandi haaloɓe fof oɗon gandi ƴettotoɓe mbaɗe délégation jehon joni jinnamum noddu ɗum joƴƴina ɗum kaari ko mbatta ko moƴƴani ɓe mbaɗa délégation ɓe jiiya ngoye wuuro ngoye waɗa délégation yo goga wuuro ɓe joƴƴina ɓen suka waɗaɓe ɗen gueɗe ɓe ɗum ñifa ñippen probléme uji men law kono en ɗaccat ha jibina bone en ɗaccat tan ha jibinane men bone so tawi min mi yaltiɗo joni mi waɗi e wuuro mon jimol mi ƴattima wuuro mon welata mon ko wuuro amen fof ƴettoto ɗum onon ne mbaɗon jimol jennon wuuro amen teno guure ɗe fof jiidi yumma e baaba guure men ɗe fof jiidi yumma e baaba ya ha ɓooya gadden caɗele wooda moɗɗo ɗo poɗɗe tan yima aɗa yaha tan fiyama laaɓi warma ɗum woni Amérique ko woni Amérique ko ɗum woni ko ñeekade ne araga ko contrandiji ɓoli ñifen ɗum banda men sukaɓe jettaki won nokkuɗo aɓe ɓuura men doole kono wonno moni kala hulti ɓiyum moni kala ɓiyum wonti mbarodi yeeso mum sa moomi ɓiye guila jibina hay goto memata hay goto nehata hay goto suusa haalde hay goto suusa laarde fof ko yiiɗa ɓiye meeɗi mboɗo haalda e gando goto mboɗo yewtida e gando goto amin kaala haalanede sukaɓe wonko wullittuno seeɗa ko faate ɓesgu makko ha ɓooyi noon woodi kal ya barkin min ɓe mi acciɓe ko ɓooyi min mboɗani mayata heege hami maaya mboɗani mi heydata hami maaya mi ɗomdata hami maaya alhamdulillah mboɗo jogui systéme gollam mboɗo daña mi ɗaminaki e mabɓe hay fistin saabu holɗum nde jinmi nehedeɓe nde yimira mabɓe daari kaaɓi kam haare bonde kala hen memmi ɓiyum mboɗo neha wiya mi yiiɗa kala hen memmi ɓe daari ɓe gonti baroɗe ha ceermi hen aduna kala yani am gartirmi aɓe ɗon daari hande ɓiɓɓe nan lebtaɓe
hande ɓiɓe ɓe nan lebtaɓe hande daña ɓiɗɗo ne fuɗa waare waɗa fasko waɗa fof jafuɗone konngole il faut haale waɗa fof ko ngaari mawdi nan ɗon ɗo yehi fof ñallata ko ƴewde rewɓe jenanɓe ñallata ko wadde gueɗe ko an jogii mburu mum jogii kafe mum jogii cigarette mum jogii subhanallah fo ƴewtoɗen gurnamen ɗam ɗum hay soko min hande sa jogiima kafam a jogii mburam a jogiima cigarette am a jogiima paɗam a jogiima koltu am woni ɓornantiram e wonta liggo wonta liggo ten so ɓooyi so yimɓe adu sadantamen waɗanima ko beelami fof en bewnat hunde ha bewa mbin en pin subagol kuppen wawa wonde sa bewni ɓiɗɗo ha bewi a hollimo ko ɗum ɗo tan woodi kala ñande a tottanimo ko an warata ndaɗon sukaɓe hande ko poɗɗe dorog teni joni wawi wardema no wardata guertogal tawa aɗa darini en ji suka barnoɗo yimmum e lewru avril mayduɗo henne ndu fin avril o to Nigéria o wiyete Moussa yummo wiyete ko mumin holko warde yummo saabu ndonu bammakko maayi o roni mum 30 millions de naira o wi baba o wi yummo hokkam ko donmi e babam mboɗi yiyaade Amérique menda ko Amérique du Sud menda ko Amérique latin hedde toon ko wayno Brésil en hedde toon mboɗo jogui business mo jimmi waɗoy toon business o woni peut-être ko drogue par ce que toon ko lié de drogue yummo o sali o ɗacci ha yummo deeƴi wadde leɓo hirsi ɗum o wari yummo fodde balɗe 4 omo mofti ɓandu yummakko e suudu makko ɗon ɗo hodde yummakko ɗo so yalti o yaha o amoya kanko sehila makko ha yummo watti lubdi ha hoddiɓe tini gaddi police ari dajjiti to on wari yimiraɗo wayiɓe kono zéro ni nden so neɗɗo maayiɗo fodde lewru a ñamata galle maɓe sa ñama galle cikkata tew mo ñamata cikkata tew maayiɗo fodde lewru a ɗanotako fodde lewru a natta suudu a natta tarude an tan goto ma ɗofteɗa ma wona dummuna hay min jejjita ne mbatta yaade nden so neɗɗo maayi hay goto suuɗa nelede sa nelama yahata hay mawɓe ne godi cuusa wawata tarude kañumen tan so mu ɓigui tan cikkata maayiɗo ko hirɓude allahu akbar hande mbara neɗɗo mofta ɗum e suudu ma aɗa walda hen ñande kala banda men en jettima e oɗo aduna eɗen nana ñande kala e kabruji e barɗo yumum wari bamum wari kawmum wari sehil mum sawol ko saabi dorog saabu dorog o hande ala mo ronki sodde ɗum sa moɗi ala ko donkuɗa wiide ala ko donkuɗa haalde ala ko donkuɗa wadde koma ya haɗum yalta e ma ganda ko mbaɗɗa ko fewa ndaare heccitawel to weli ngara fulɓe oɗo gorko babirat tokos barɗo ɓiyum mo wari o so tawi ko bamum ngel woni mawɗo walla ko sukajo en ganda o jaggi tan ko cukalel ngel lebbi 16 o nawi tan o hirsi ɗum tan o weddi tarodde ni foti ni tan foti holko saabi mbaɗɗa ɗum gon koye yoftade saabu yummakko min beldani yummum cukalel ngel min allahu akbar ske est ce que adun yo hannanga cukalel ngel lebbi 16 emma camara elle ngel wiyete somi juuma nanga ɗum tan nawa ɗum kirsa ɗum beddora tarode holko saabi mbaɗɗa ɗum saabu yummum cukalel ngel min beldani o jiidi koye bamum cukalel ngel yo hambi a yummum cukalel ngel min beldani teni nde mbaɗanmi de kutorima ko dorog mi mot poɗɗe mbaɗmi ɗum enen fof gonɗen koye danger aɗa andi to ɓi hirata bandam aɗa andi ɓewo yadata aɗa andi ko artiste aɗa andi ko mofti mo jiiɗa fof ne jogui téléphone ne jogui business mum kala e mabɓe mo jiiɗa en jogui téléphone mum ne jogui business mum kala mo jiiɗa ene ɓitti laaɓi ene ɗisi laaɓi ko ɓuuri hewde koye danger ji mawɗi gonɗen banda men
kono ɓayde mbiɗen ko en kaalata goto fof ɓiyim ko kanŋe en gondaka en nehata en piddat tan en tampat tan hande yimɓe hewɓe nanɗo hen jogui ɓerɗe ñalla modde poɗɗe holko rokki ɓiɓɓe ɓe ɓiɗɗo debbo deƴata ɓiɗɗo gorko deƴata teni ko ɓe goni janggo lomtoma teni an battineɗa ko lelade bamule lelɗa bamule ɗacca ɗum ɗo henna e aduna ɓerde ma ne deƴa ɓerde ma deƴata abadan banda men nehen ɓiɓɓe men nehen ɓiɓɓe men janguinen ɓe alqouranil karim nehen ɓe bawɗo nehde yo neh so nene wawi nehde an baba accu o neha so baba wawi nehde an yumma accu o neha kono so baba wi ne neha an yumma jirta ko yiɗa ɓiɓɓe ma kaɓoɗamo wonnode bamon yiɗa on fiyat on tan furoto on tan ko naggam tan bonna ɓerɗe sukaɓe ha bona haɓe ganca bamabɓe nehen sukaɓe men kalden e sukaɓe men ɓattoɗen sukaɓe men woto elen ɓe woto nefen ɓe kettoɗen ɓe andu ɓiye ko yahata andu hattan mo wawi wadde hande aɗa wawi nehde ɓiye wona jaam o yaada e giƴƴi ko en ɓe puntamo ɓe kutoromo to banggue dorog walla to banggue boneji goɗɗi sukaɓe hewɓe hande ne gori ko jomumen haqqillaji soɓe jiiɗi arde galle moon ɓe ƴewat ko goto e ɓiɓɓe ma ɓe ndewa e mum ɓe jitkino ɗum wonno debbo kañum ne yiɗi tan ko ɓiyum sa yiiɗi ɓiyum tan yiɗete watta arde ne ara ha ɓooya taw merto ko ɓinguel ma dewel nguel walla meejo merto ko goɗɗum ɓen jiiɗo hen hanki oɗo suka gorko taƴanaɗo duuɓi ɗiɗi e kaso hen hitande wotere ko ferme holko waɗi o filmi ko gorgol makko ne loto tarode o acci tan ko ha kaw makko yeehi mi anda ko bam makko mi anda ko kaw makko mi anda ko bam makko mi anda ko kaw makko o filmi ko gorgol makko o wiyete ko A Konté o yarata koye duuɓi nogas e ɗiɗi ko apprenti tapisserie walla ko tapisserie mi sikki o filmi ko gorgol makko ene looto o wattindi wadde on chantage o neldi on photoje ɗe e vidéo mi wondayma walla mi sakta gorgol aɗo holli ɗum joom galle mum ɓe portima plainte ko hanki o nawa tribunal Pikine Guédiawaye o taƴana duuɓi ɗiɗi e kaso hen hitande wotere ko ferme o yiyata nangue hitande wonde nde ko soti so yalti on wawi yaltude kono kala nde waɗi goɗɗum o nattat banda men ɗum ɗo ɗum hulɓinanima an keɗiɗo ndentoɗen no moƴƴi sukaɓeɓe hande ko enen mbaɗiri juuɗe men Allah wi so tawi musiba heeɓi men hakkude jeeri e waalo fa bima kasabat aydiyan nas so tawi musiba heeɓi men hande no heeɓiri en to jeeri to e to waalo ga fof ko gotum to jeeri to ko cigarette tan e huuɗo bonko ko tan e ko yahata ko tan guyka tan gueɗe ɗe a anda waalo ngone ko noon ko enen mbaɗiri noon ko enen gaccinedi nedi ndi heɗen ndi en nehani ɗum ɓiɓɓe men ɓayde enen mbiɗen ken nehata ɓiɓɓe men gonɗen koye 21e siècle goto fo yiiɗi yo wa so yiiɗi daña so yiiɗi wujja so yiiɗi fena so yiiɗi jina ɗin fof yo wa min muɗat mum ko tan mi deeƴa wiyat mik tan mi deeƴa mbiyen mik deeƴen ha ƴeewen so tawi en pinnirta no fewani dente men ne keewi diine o ne haale no feewi hande alhamdulillah ko haalata diine o ko ne heewi kono ko ɓocciti ko ɓuuri hewde ne hulɓini hen nden ko haalata diine ko heewani kono yimɓe ne mbeeɓi altude ɓe galteɓe nehe ndende diine o heewani nde nedi ndi ɓurno heewde joom diine ko nehowo mo wona joom diine ko nehowo jangguɗo ko nehowo mo janggani ko nehowo kono hande noon fof ko diine ɓolo kono needi ndi ko noon wayi yolbude tene pamnoten ko annabi sallah sallam teno wasori tan ko needi mum e jikku mum mo Allah moƴƴini e mum yo Allah won ballo ya rabbi ya rahman
so buuɗalirmede feri feeñi feen jeyɓatake musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar Abdoullahi Sar so haaji Allah rahman tumunnaji garoji ɗi en keɓata aroyde e yewtere men buuɗalirmede hono dani e oɗo sifa so haaji Allah rahman musidɗo men haali Abouba noon ma aroy hen so Allahu lamɗo jaaɓi ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe